sebo tawi sukaɓe ligguima ɗum très bien Abou Thiam so neɗɗo ronkani yo dañ ɓesgu wallahi so dole ɗum ki dole keɓɓo Allah ne seedi sukaɓe no golli baɗo guesa golle mi meeɗa gollade ɗum ko baɗo guesa min hooram vraiment ɓe gantini hikka kay mi donimama no fewi no fewi est ce que yo Allah jaabo duwaw amin ya rabbil alamin yo Allah jaabo duwaw amin ya rabbil alamin ɓesgu so tawi ine jogori malede ɓiɗɗo sone jogori malede ko toppiriɗo jinnaɗo mum wallahi no woodi ɓiɗɗo sone jogori malede ko kaɗɗo e yamirore jinnaɗo mum o kono ɓiɗɗo so tawi tan ma ndigno a jaɓani walla salima ala perti ko saɗede mawde perti wallahi yo Allah wal balɗum ɗum amin ya rabbil alamin no tolɗa fof duwo amin wallahi mi serani duwade wallahi yo Allah kadi guesa men ɗe kadi ko wallere amen ɗe ko wallere duwonade ndeysan Seykou Ral Fouti Tal ñallinoɗo Tigre Siré ɗo ñalano walno fayida sadi o duwoni wallere mara ko do yahata Tigre yene de ala o rewani Tigre yene o rewani toon kam te ñalta ko Tigre Siré o julɗon aljuma te min dañi ko saɗi par ce que almami fof julnoɗo mo o wiyete muɗum la haydi almami Tigre Siré Allah sillanaji kewɗo ala non kon gorgoni pucciɗe hewde ɓe dokka gooƴi haɗi keddi est ce que tagi o duwoni wallere nde so nde naati gueɗa men fof kejji machallah Seydi Thiam yo Allah ren yo Allah wallu ya rabbil alamin kalsaji ko jaam addunomi ga yen joɗon jinnomi ko de gila hanki ne gadda gal ni jinnomi yen jewtit kono tawmi ne faaɗi mbimi daro haade am wonɓe jinnomi haade am ɓendu toon mi ara mi yima daño ko kalduɗen daño ko jiwtidde min noon ɗo barmaccal ɗo womo jinomi toon cukalel gotel vraiment ko moƴƴel jinnomi noon ko nadde hen dal jahanami toon toppirɗa kurto te somi dañi ɓurata ɗo e balɗe sappo taw humama dal ɗo e yontere hande ñalama hande artude taw jinmi ko taw humama min nanani jiɗɗa ko nadde hen pour e pour humande kay andani laare debbo ayo tata bo wallahi ko mbatta i jaam i ko debbo watte subhanallahi silam debbo kay andani laare debbo kay ko ɗum taguira o debbo sa yi Allah tagui debbo tagui gorko ko yoɓe mbaddu combat yo wul jaw combat ma yo wular wor ɓuuɓat aɗa jogui jeewo moƴƴo aɗa jogui lembel moƴƴo Abou Thiam dole kewani no fewi te Allah wallima kadi ɓe nandiri andiroɓe le probléme ko nandirde nde ko nandirde nde woni probléme an sa yi haqqille ma deeƴi ko rewmaɓe nandiri hamni foof e galle ko jogade rewɓe ɓe nandirani pamodirani an Allah wallima eɓe pamodiri eɓe nandiri oto bonnu on ɗon o kan gonka oto bonnu kan sa nande lombe mabɓe goɗɗo ne wawi change ude ɓe addana ɓe caɗele te kadi eɓene kadi rewɓe ne façon lembel so ari jeewo heewi sunade so tataɓel ari jeewo wiyata ko wona kañum nawdira ko lembel mi anda saɗa faami ɗum jeewo o e tataɓel o kewi wonde sehilaɓe ɓe meddo lembel ngel to sengel mi yiɗa ko muusi ɗum noon voilà c'est ça ɗum ɗon noon min de so tawi a jiɗi haala mbeɗe yiɗimo kono kam mi yiɗa ko muusi oɗo so Allah voilà c'est ça donc so tawi a jaaɓi haalam tinno yolbin jagga e rewɓe ma ɗiɗo ɓe fa tabarakallah koɓe moƴƴuɓe deuxiémement koɓe ɓesnuɓe aɗa jogui sukaɓe jippini hen barke sukaɓe ma yo gon tataɓel ma toppirɗa ɗumen yiɗi guel noon Abou Thiam yiɗi guel no fewi noon aɗa yiiɗi kay kono ɗuminani eyyi kono d' accord joni wadde ko noon tan tawde a andi hakkille yonata wallahi eyyi kadi neɗɗo woto yiɗɗi woto yi yidde ma ha ɓurta caloɗa yiide gonga walla caloɗa yiide ko nafanma ko walla mbasa famde andude no mbaɗirta eyyi mi faami kalɗa ko kadi ko gonga eyyi ɗum noon ala probléme joni ma muñi tan ha ɗo yersede eyyi mi ƴeewa tan so Allah jaaɓi eyyi so woodi no changiri jamanu changiri walla kutu changiri eyyi min kam ko karaw tan yiɗno nandimi hen karaw ko jogui goto yonata hen kanko vraiment kanko jogui goto yonata hen so yi ko moƴƴi yonata hen oto wiyoma nan on fus galle ma ala mami muñu kadi ko mbaɗɗa ko kadi c'est très important haqqille goto yonata ala yonata aduna sa yimɓe ne jokkodira ne jotodira ha mbawa wosnide miijoji saha daña miijo tawa ko bongo ñolgo bof gonga so tawa ana faama an tigata ko miijo moƴƴo ɗum ɗon noon ko ɗum addi sehilaɓe hay président sa yini waɗa conseil ji wona ko ɗum wallahi ko président conseil président de la république wona ko ɗum nafata wallahi ɗum nafata so tawi président addi miijo ɓe jumpa hen gonga laaɓe seeɗa haqqille goto yonta Abou Thiam wallahi no haali gonga Allah jarama mi weltima no min hooram komi tawɗa kadi ko jiɗomi ko yaade galle si hawre Allah addima ay min ko gotel joguimi kono gotel guel tampinimi Abou Thiam tampinma tampinimi trop ha ɗon mbawi hadde
i pourquoi omo lokomi tan ha o welto o jooɗo kono min añi debbo lokoroɗo min de omo lokomi min de mbiɗa añi debbo lokoroɗo te o lokortumi min ala ɗo jahatmi so tawi somi immima liggey mi yeehi guese somi arti ko ɗo galle ma ɗo ko ɗo kewmi ñallude saha mbaɗa won ɗo ha kettuɗen way mi hoota ɗo kay ɗo ɗum ko gila hanki taw hande arani gonga enen galleji jokkodiral meɗen ɗum ko gila hanki taw hande arani gila ken bebbeji enen ganda ni no gandudirɗen walla ala nga enen kay pintan nenam yani law heddi yumma wallahi yumma jibini mi jibinma donc en guureɗam guurdam ha en mbaɗi galleji no gardamomi ɗo ni kupata ko noon tan wallahi ma ɓe daara wuurɓe gonga te yumma jaggino en kay ko no jaggirmani ko noon jaggirimi gonga laaɓi donc oɗo galle neɗɗo fota yiidemi ɗo ene wiya wonde holko mbatta ɗo ala oɗo mettere kam ni min kono omo hamni sa yeehi mi suusama noon oto wi wonde ko min wima noon e sa yeehi tan haalde makko tan nomo famira yo tinno anda min mi ala ɗo jahatmi banggue goɗɗo so wona ɗo e galle ma yo tinno faama ɗum e te kadi kollama kadi duko kadi ngereb hakkude debbo e garke moƴƴani am kalis andi ko ñifi galleji men kewɗi ko bonni galleji men kewɗi ko tikkiɗe e duko ngo voilà debbo e gorko woto dugdat ay kala ko yewtere ronki famude ronki yiitude ronki awtade ha yalti yiya woto neɗɗo tampina hoore mum duko wawa fewde ɗum tikkere wawa bonna tan o jooɗo yontere hay so jamma somin lelo wato gembe subhanallahi yo neno yam bandam yo jam ɗum moƴƴani min ko ɗum fof ɓuurmi habde kanko d'accord ay so Allah jaaɓi mamin jindiri d'accord te somin jindiri iwat Allah kadi ceerni wona gaƴal o settata ko o settata oɗo probléme ɗum wona ɗum won neɗɗo wattani neɗɗo fotani salanade jaam galle mum neɗɗo fotani welsinade jaam galle mum fotani yeebade jaam galle mum foti ko jaggude jaam galle mum ɗo poɗɗa jaggude tedduɗo ɓuurɗo teddude aduna pop debbo yo faam ko jaam galle ma wala won jaam galle ma ala goɗɗo ittuɗomo galle bamma adduma ha gawo hankkadi ko on woni kilifa ma woni yumma woni bamma on poɗɗa jaggude barkina aduna ma moƴƴo ɓesgu ma waɗe barke voilà surtout no banggue ɓesgu debbo mbaɗowo gembe on ne jibina baɗ yalla faabu debbo mo ganduɗa ko nde ɗumɗa fof ko ma tippiɗon ha pecce kaɗa ala ɗum kam anda gemba kam anda ko paaɗo lamba ɓiɗɗo mo jibintaki ɗon paaɗo lamba anda yo jogoɗi gemba walla paaɗo mayon awuya eyo onon tuuna ɗum gembe c'est pas bon c'est pas bon d'accord moƴƴi ɗum no mbaɗen nan tan inchallah merci jarama haade balɗe tan sa yimo tan waɗon ɗo ko wonno puyɗo famirta e maɓeɗe famirta kalnama hen ko heewi e surtout gembe o kam ala gemba ko yiwat min mi yiiɗa gembe yiwat yo tinno itte gembe o ala probléme gembo yiwat moƴƴi so ha ɓoyatan ha gara bottade tan inchallah ha ɓoyatan mi aro ew